Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe diine gande kese, on calminama e kuuɓal yo jam Allah e kisal on mone dendagal wondiɓe mono gonirɗon foof. En calmini dendagal wonɓe diine gande kese, en calmini kadi dente meɗen dente WhatsApp foof e dendagal to wawi heɗoyede e chaîne YouTube diine gande kese. So tawi neɗɗo tappi e YouTube wi diine gande kese tan a heɓat jewte batteɗe ɗo ɗe foof e diine gande kese e gardugol ceerno Adama Ba. En calmini hoodere Pinal Ba e gardiɗo juɓɓudi diine gande kese e goomu membre goomu juɓɓudi. En calmini Aissata Abdoul Dia debbo mo sey en wuro Moolo e Dia Isaga Sambalayel. En calmini kadi giƴi meɗen kadi sehil meɗen hono Diallo Lawake e Di Abdoulaye Samba Oumarel Diallo gonɗo to e Nouakchott. En beltanima yimɓe fo hay goto en goppani dendi Alhaji Moussa Yero Moussa Dia e hoodere Pinal Ba e woni mbiya Lampa Fall professeur docteur ceerno Cheikh Oumar Alpha Al Fullani e ceerno Cheikh Oumar Ba woni ceerno Cheikh Oumar Ba grand praticien gando leɗɗe, ceerno Mouhamadou Abdoul Aziz Ba e gando weeyo e kadi gando diine Allah o. Yo en beltanima dente meɗen dente WhatsApp foof aynaɓe leñol e dow potal e gardugol Badama Dorel e wallidiɓe muɗum ceerno Abdoul Aziz Jim yo e Diallo Abou Sambodiel Dialal leñol Ba Di Oumar Yene e ceerno Djibi Diallo e dendi Alhaji Moussa Yero Moussa Dia onon fof beltanama. En calmini fedde pellital e gardugol Adama Baraba. En calmini kadi fedde meɗen wittu diine ma tati wittu diine ma ɗiɗi wittu gandal goo. En calmini e dental e Jama Alwali Bour ha Cakalle e gardugol ceerno Abou Diallo e coordinateur e ceerno Oumar Dia onon fof calminama beltanama. En calmini ƴogirde kabaruji e gardugol hoodere Pinal Ba e en jejjitani kadi MP3 Pulago gardugol ceerno Hadi Habibou Tall e wallidiɓe ɗumen Cuur Oumar Thioune e ceerno Adama Bari e gandanɗa ma Deeɗo Amadou Niang onon fof calminama beltanama. En calmini dente ɗe foof e kala kadi mon limtani en gandi en jejjitani ɗum yo fedde ɓamtare CEN e CENuji fof so en wurmolo so en gabat onon fof beltanama. E chronique meɗen hande yahata ko joljole baɗɗe ɗeɗo balɗe. Andi chronique way kono e khutba jumani e oɗo eliman khutbowo juma somo khutba gandanɗa hoorema o foti khutbude ko kewkewe joljole ko joli e nder yontere he ko e lewru he ko saabu khutba ko waadi e so tawi tan koko waɗa enregistré tan ñande fo jamma ñalama ɗum yimɓe kalante so ɓo yimɓe gotat nattata heeɗa ɗum ɗon noon gandi tan to ceerno o fayi déjà nani nanti ɗum noon khutba waɗate koye gandanɗa hoorema e dendagal ko kewi e jamanu o e ɗen ɗon balɗe yimɓe pammine ndentine walla cuusne mbaaje e gandanɗa hoorema beltine. Donc chronique ne ko noon ko waɗe nder ñalawma e joljole hanke hande hecci hanke e yontere ko ɗum woni ko haalate ko hande kalten ko khutba o kalten ɗo woni gande joljole men hande kalten ko ɗeɗo balɗe en yii e vidéo ji ne cirkila wonande sukaɓe fulɓe ne mbaɗe baptisé ina ippe umme diine l'islam ina natte e diine ahlul kitabiyankagal woni diine chrétien yo ɗum noon e garen e ƴeewen ɗum ɗo kam holto ɗum ummi o ko addi ɗum pourquoi ɗum wooda yo holi dalil ɗum ɗo holi sababu ɗum ko dillini ɗum ɗo yo moɗondiral pine e aadaji e holko saabi ɗum ɗon e woni mbiɗen holko saabi ɗeɗo gueɗe e teskoɗen aduna ke constante évolution woni aduna woni ke saaha fo yaadu dartaki gam ɓamtare gam ɓeydare e gonnoɗen ko gurel meɗen ken cuuɗi sappo gonɗen walla joyyi e en jibini en dañi cuuɗi nogas en jiptini en dañi cuuɗi capantati woɓɓe gari kadi hoddiɓe meɗen baɗiraɓe meɗen e woɓɓe gari en keewi e sehilaɓe gari bandiraɓe gari e jikkuji intérêt mbatti wodde e jawdi kalis ɓuuri wawde wuurede e ko fate jawdi ndemanoɗa tan daña gawa daña e tafa daña ɗata daña ceeha daña maha daña caña daña e ɗum ɗon natti wodirde hono no wodirno adanni leydi ndi satti yimɓe mbatti yaade yiloyade e marchandise uji goɗɗi ɓurɗi webde mbatti ummade nokkuji goɗɗi gara e leyɗele meɗen e tafannoɓe ɗatannoɓe natti dañde ko tafi ka ɗati sa ɗati ɗo faɗo mukko aɗa wawi wadde hen balɗe joyyi balɗe jeego waɗɗata e jeeya ɗum ujunere e watti faɗo chinois mukko ara e cooda ɗum gandanɗa hoorema temeɗe ɗiɗi ayi ara kadi quantité ha heewa ɗum waɗi a perdata maɗa fadde faɗo mukko aɗa ɗatane ɗum ɗon e fewnede laaɓi maɗa aɗa jooɗo yontere nde ɗon tafanma laaɓi walla jaasi aɗa wawi yaade jeere cooda jaasi ayi baylo natti dañde ko tafi e leɗɗe ɗe cehatenoɗe ne mbaɗe gandanɗa hoorema lehe e laaɗe ɗe a yaha tan coodoya joni tasa walla lahal jiɗɗa fof coodira no weeɓi ha mayte e ɓuuri wawde ɓoyde hay lehe meɗen ɗe yo donc firti ko mondialisation aduna hankkatine yultodiri ɗon noon jikkuji changeat ko natti dañde ko dañannoɗa hunde waylima e yimɓe mbatta dugdude mbatta habde mbatta añodirde mbatta wujjude mbatta gandanɗa hoorema yande goofi e hankkatine intérêt ji keewa e ɗum ɗo so neɗɗo jaɓani yaadude on ɗon ndin ɗon
mbaylandi tan andu wonde ko daɗateɗo e te o daɗata hen ma o daɗe kadi o daɗata hen woni ɗum ɗon ko so tawi o jaɓani ɗum ɗo ɓesgu makko ara rewa hen o boore kanko woni ko hatno ko e ɗum wonti représentant muɗum neɗɗo noon yo jogo pinal jogo niidi jangga ɗum ɗo fof so tawi neɗɗo daɗani ɗum ɗo firto jaɓani janggude e jangguinde so neɗɗo tawi jangguini nehi gandanɗa hoorema ɓesgu muɗum e needi moƴƴiri e hokki ɗumen ko avenir muɗumen ko poti wawde gollude e ina wawi wasa yande ɗiɗo goofi foof taw noon koɗi goɗɗi alay saago ɗi gooda e naturellement koɗi goofi aduna koɗi gueɗe aduna e aduna natti wonde tan e village yimɓe fof gondi hande koddi hande hay so fuɗɗima tati jogui aɗa jogui télévision maɗa aɗa jogui antenne ma parabolique aɗa jogui internet aɗa yiya kewe aduna he fof ko waali Pékin ko ñalli gandanɗa hoorema New York ko weeti Australie ko ñalli Dakar e Nouakchott e wuuro amen foɗa andi kewi toon e WhatsApp nenne woodi dendagal réseaux sociaux ji no goodi hande yimɓe no kutoro ɗum ɗon firti ko hande marde neɗɗo weeɓani tindinde neɗɗo weeɓani jangguinde neɗɗo weeɓani e wan noon e ko yiyata ko no wawi taw jangguintama ko kanko diidaw daɗimamo ni e ko janggi boowol ko yo ɗum noon firti ko yimɓe pottinnade ne moƴƴi ganda ɗum ɗo foof salade mbaylandi ne jeeya hen eɗen gandi enen foof e won gueɗe kewɗe puɗɗade to meɗen ɗo wonko ɗe puɗɗirano kono noon e tawi ɗeɗo gueɗe hande e ɗe natti yaadude e jamanu firti ko ɗe mbaylama kadi natti waade hande ɗe mbano enen foof eɗen gandi e holko adduno jelari almuɓe e saaha almameɓe mbi ko yimɓe ne poti janggude e duuɗe ɓurana kono noon yimɓe ngala moyen yo ceerno foof are wuuro jooɗo caali muɗum ne janggina wuuro ngo yo addanɓe ko ñaami e ko yari kanko e almuɓe ko wuuro ngo jogui ɗum ɗon almuɗo hay goto yatano yeeluya so wona guesa ceerno mbaɓe jahata ɓe ndemoya soɓe garti ɓe jangga soɓe coñi gawri ndi ɓe mofta heewa kadi ndin gawri ko hen ɓe guurata hen ɓe ñamata yo woniri noon duuɓi ina waylo ha yettima to gandanɗa hoorema hande e goto foof ƴewat almuɓe somo ha heewa e yaaha e guure ina yalna almuɓe ɓe walla jooɗo galle mum wuuro mumen ne yalna almuɓe ɓe ene waɗa ɓe taxi ji taƴanaɓe hay koɓe gaddata no foti eɓe tunwi ɓe cafrotako ɓe jangguine duuɓi ko neɗɗo fonno janggude e lewru woturu jangguine ɗum duuɓi tati ko neɗɗo fonno janggude hitande jangguine ɗum duuɓi sappo ayi o wonata gotel omo rippata gotel o famani ko jangguinte ko wona hay ɗemgal makko o firtantake taw ɗum ɗo fof firtanako ɗum ɗo omo jangga tan mo yima tawi ɓurano ko jimi tan moɗi pour makko ko jimi saabu anda ko ɗum firtiga saabu saɗa jangga ka anda ko firta ɗum teddinde donc ɗum ɗon ina jeeya he ko addani en caɗele e diine ɗe mbayla baylogol ha gandanɗa harma nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓurɗo binde hande so tellinama e ngoɗo aduna arto wiyama nelaɗo diine ma nini woni nokkuji o yeddat o yitata noon ɗum wona diine wona ɗum gaccinoɓe ɓe kay nanggueɓe mbareɓe ɓe ko hefreɓe e ɓe boni bonna diine e bawɗi e buubaji jiiten nder jumaji e jamaji e jiyen gandanɗa hoorema yimɓe fonnoɓe ardade diineji ne daari ina gama ina mbaɗa tuggi péri ina mbaɗa cowti yeeso e caggal e jiiya ɓeɗo ina ulle ladde no kocci fetalaji muɗumen ina nanga yimɓe ne mbara ne mbiya ɓeɗo wona julɓe ashhadu an la ilaha illallah ina nanga ɗumen ne mbara ɗumen ina itti ɗumen e nokkuji muɗumen ɓen wonɓe ɗo no juula ne jangga no koora ina mbaɗa dewal Allah guila e duuɓi e ina gone guese muɗumen ne ndema ina guuri gurdam men moƴƴam ɓeɗo gara mbiya ɓe non gona julɓe mbatton ko wona diine l'islam so tawi ɓe jaadani ɓen ɗon ko mbi ko ɓen nanga ɓe mbaraɓe so mbariɓe jumaji ɗi e jamaji ɗi udda duɗe ɓurani ɗe udda guure ɗe jeewa yimɓe jaaha gontoya refugéji e afcrn gandanɗa hoorema human rights wattene guure e yimɓe waɗɓe Suisse e ɗum ɗo en e dendagal association droit de l'homme bandiji lobbyji ɗi gandanɗa hoorema ko ndemati gorkati yaagal e waylude diineji yimɓe e ƴewde mbiyata aduna ngo heewɓe nanda e muɗum e beele ko mumen kono yaara yeeso ndemati gorkati yaagal woppude diine e muɗum e wiide hankkatine jomiraɗo hay woodani ɓen gara e mabɓe ina gadda jogui moyen gaddanaɓe ñamduji e yarduji mbiyaɓe wonde aɗa mokkuma visa jaaha Canada jaaha États-Unis jaaha télé nokkuji ɓurɗa yidde ɓe nawma toon ɓe dokkuma kayitaji ɓe ligguinma ɓe mbima wonde ɗeɗo diine koɗe fenade saabu an hoorema a tawata wonde hayso ko aɗa andi koɗe gongane kono aɗa andi intérêt ma déjà nanɗo kono noon arɓe bonnandema ɓeɗon a yiiɗa yitde ɗumen hankkadi yiɗa wontudema yiiɗa ruttade e muɗum yiiɗa ɓadade ɗumen woni ɓeɗo ittinoɓe e nokkuma ɓeɗo yaltinnoɗema e diwan maɗa e ɓeɗo ganduɗa warɓe yumma mbari bama mbari miñe mbari mawne mbari famille ma ay jalta diine l'islam natuya e diine ahlul kitabi yankagal walla natuya e dembati gorkatiyagal walla joomum natuya e gandanɗa dendagal bonandeji ɗum ɗo holko saabi ɗum ko en jaɓani wadde réforme gurdam meɗen hande gurɗam ɗam e jangde jangaten nde ce n'est plus compatible natti yaadude e jamanu hono no jamanu sohliri ni hande oɗo neɗɗo pinɗo o jangguina o neha ɓiye ko e nder duuɓi ɗiɗi o nawa ɗum jardin d' enfant o jangga toon e nder duuɓi tati yaha école primaire waɗa premiére waɗa gandanɗa hoorema sixiéme muɗum nata e école muɗum premiére gandanɗa hoorema jardin wona hen jangga e nder duuɓi nayyi duuɓi joyi hankkatini fuɗɗima yaade école primaire fuɗɗima wawde hunde ene janggora hen qur'an o omo janggora hen diine makko omo nehinedi moƴƴiri yomo ɓaadi jinnaɓe makko no caframo ina jiiɗimo no kollambo yidde e gandanɗa hoorema ina tindinamo no jangguinamo omo fijja yumma koye bamma komo
jalda e muɗumen ina kollamo wonde ni ɗiyange foti waade omo janga diine makko o neho ndin ɗon needi moƴƴiri o yaha lycée o yaha gandanɗa hoore ma o waɗa bakkuji makko o heɓa taw oɗo sey jiɗi ko mbo jangidanno gandanɗa hoore ma on jatano janggoyde ɓurana jelateɗo o walla janoɗo waɗoyde gandanɗa hoore ma bandiyagal capital o on kañum toujours nana ɓeydo yarude caggal kanko amono ɓeydo yarude yeeso donc ayni ɗum ɗo fof koto jangde nde woni to joni noon ɓeeɗo yimɓe noon wiyaɓe wonde ala gaare tan jangge qur'an o tan ɓoloto mbadde hen hay goɗɗum aduna ala ko firti haydara aduna ala ko firti haydara aduna ko bolle puyde duniya mawshi duniya basta donc firti ko ɓeeɗo janggo yimɓe waaɓeno yimɓe wiyeteɓe terroriste ɓe garata e muɗumen kadi mbiɗumen koɓe kalan men ko gonga aduna ala ko firti ɗum ne kala e moɗon maayi ɗo e jihaadi so maayi ko aljanna fayi ni woni ar saɗa waruye ar saɗa warodiroye eyyi ɓe gaddanma ayeje qur'ana o waɗi ko ayeje kewɗe pipitodiroje woni ayeje nuskodiroje oɗo ayen tello ha ɓooya oɗo aya natta wadde valable jomiraɗo waɗa nuskamo adda aya goɗɗo kono kamɓe ɓe kutoro ayeje ɗe gandanɗa hono wona e place uji muɗumen ɓe gara ɓe mbima wonde aduna ala ko woni sa maayi ko jeyge paada saɗa haaɓe e jihaadi an cikka ko jihaadi gara teɗɗina reedu ma gara mayde ay jihaadiyankoɓe kewi ɓe mbaɗa recruté en meeɗa yiɗi neɗɗo almuɗo jangguɗo école jaaɗo ha waɗi bac muɗum heeɓi gandanɗa hoorema kayitaji muɗum waɗi formation muɗum fino subaka yaha ƴettoya fitir men wontoya jihadiste jiyeten tan ko watte recruté koye aynaɓe ɓe janggano haydara gandanɗa hoorema janggunoɓe qur'an wiyanoɓe duniya ala ko firti haydara mbuɗoɗe aduna goppe aduna ko ɓeeɗo mbaɗata recruté yimɓe gandanɗa hoorema ko bandiji ko wujjannoɓe wonnoɓe guure keeruji taƴa ina coka partout ina jiile ene dogi heloɓe bitikaji ko ɓeeɗo mbaɗata recruté ko ɓeeɗo bandiji mbaɗata recruté ewo heddiɓe kadi ceernaɓe woɗɓe diine l'islam woɗɓe kadi jooɗiɓe kadi ƴetta ɗumen nawa ɗumen punta ɗumen no kolla ɗumen wonde wonko goɗɗum ko woodi ko ɓuuri gandanɗa hoorema ko Allah addi ko walla ko nelaɗo gandanɗa addanno moɗon ko ɗum ɗo no woodi neni mo jiiɗa foof ina fi kufno yel muɗum ina waɗi kaala e dande muɗum ina jogui karnil ne waɗe posuji muɗum ina ñalla yaade jamma e ñalam ɗum hande ko ziyara kaari ɗum hande ko inde kaari janggo ko kaari ma ene janggane qur'ana ene waɗi ujunere ne waɗi temedde joyi ga ne rokke gaye gaare ñaamu hen hande wuuro kaari en tel waɗi toon ina jogui karnal mum no windi hen inde ɗe fof kala ko waɗata ne windi hen ayi on ɗo ko jarinowo leñol caggal ko jarinowo gendi caggal o janggani o waɗani ɗon tan wonata omo waɗa gueɗe makko bonɗe yaha ha ɓooya ko jibini e ko janggini ko fof wayna makko ni ayi bandiji keewi donc kala bone garɗo nawra ɗumen joni noon gartene oɗo bone biyeteɗo no woodi jiiɗen joni vidéo ji muɗum yimɓe ne ummo e diine gandanɗa hoorema l'islam ene naata e diine isa en koɓe gila dawa dawi ngal posodiral ko hunde wodde ina hamni duuɓi nan ɗo jawti ene mbiyan ɗen ko pullo keefeero wodani woni pullo mbo wona julɗo wodani enen fof noon mbiyan ɗen ɓooyande ko toon ɗiɗo duuɓi sappo battidiɗi ɗum ɗon firtima en yi yimɓe heewɓe jalti diine l'islam o gonti tan ngala hay diine goto ɓen kamin ko jaltene diine l'islam ha laaɓi ngala hay diine goto diine fof koɓe ƴattato ɓe mbi tan ko wodani ɓe mbi ko jomiraɗo nulata en ji woɗɓe wiiɓe kañumen goni ke diine pulagu ɓe ngala caali julirde kono noon kamɓe mbi tan ke diine pulagu goni netɓe kaaɗi ɗon won hen ɓeeɗo mbi gat firawna en ko taniraɓe meɗen gonno alay saago ina joguino diineji bindi muɗumen nan ɗon diineji mumen defte muɗumen bible woni defte ahlul kitabiyankoɓe yahudiyankoɓe gujji ko dendagal ko frériyankoɓe joguino nawi leyɗele ɓe batti ɗum diine diine l'islam ari wujji ko ahlul kitabe joguino kadi batti ɗumen diine yo ɓeɗon mbi kañumen duttima goppi foof to ahlul kitabe jalti to diine l'islam jalti gonti ko firawniyankoɓe jiya soɓe kala mbiya taniraɓe men firawna en ɓen ɗon goodi aduna hen ina woodi woɗɓe ɓe gandanɗa hoorema kadi yaaɓe kadi janggoy kadi to leyɗele arabeɓe mbiɗen ɓeɗo janggoyɓe leyɗele arabeɓe ɓe jeehi toon ɓe tawi nguru ɓaleewu waɗaka considéré jamma e ñalawma kamɓe ɓeɗo ceernaɓe arabeɓe eɓe nodduma jamma e ñalawma e diine l'islam o ɓe mbima ko ɗum woni ko woodi ko ni wayi enen fof ken gotum Allah tagi yimɓe fof fondi ɗumen ɓe mbima aya goto qur'ana no woodi Allah wi he mon yimɓe mi tagi moɗon dewile gorel mi waɗi mon liƴƴi kinde ko ha mbawan annodirde ɓuure mon moƴƴude tan ko ɓurɗo hulde Allah ay oɗo aya ne waɗi fayida sanne no feewi ayi ɗi fof ne mbaɗi fayida kadi oɗo ina wawi gandanɗa hollirde gandan ittude kala dendagal boniji aduna ɗi oɗo aya ne wawi ɗumen mobde itta ɗumen andina yimɓe fof gotum ay oɗo aya ɓe jangguinma ɗum ɗon kono noon en réalité ligguey mabɓe wona noon wayi ɓe jiiɗama an ɓalejo o eɓe gañma gañgol ɗon wawi hadde ala fof koɓe jiiɗe maɗa so wona gona gollowo mabɓe kala jaam garɗo eɓe gañanma hen eɓe dutto jaam o faade maɗa kala dendagal moƴƴereji aduna ko foti gandanɗa hoorema waɗandema fayida ɓeyduma e diine ma eɓe dutto ɗum ɗon ɓe jiɗanama ɓiɗɗo debbo ɓe jiɗanama nafoore ɓe jiɗanama haydara ɓe jiɗanma tan ko yawon maccuɗo mabɓe yawon gollowo mabɓe kono noon eɓe mbima wonde enen fof ken gotum oɗon yiɗanma aljanna kono yiɗanama moƴƴere hay ɗo e aduna he mo yiɗanama moƴƴere hay ɗo e aduna hono yiɗirantuma aljanna ay tawa ɗum ɗon ko funti ɓen ɗon jeehi garti gandanɗa hoorema e leyɗele meɗen ɓe tawi wonde hono ɓeeɗo arabeɓe ɓeɓe jii toon ko funtoɓe mataw diine l'islam o ni wona gonga kono ɗum
ɗum ɗon ko manqude expérience mabɓe e gandal mabɓe e wasdeɓe kamɓe ne famde diine nde ɓe jahade mabɓe yaade kono gandi soɓe jangi deftere nde ɓe gandi won ala ko woni hen ko woni fitina so wona wonde rew jomiraɗo ndewa ɗum poɗɗa ɗum rewrude ni e daña wone maɗa hen yo ni woni ɓeeɗo garti kañumen jalti diineji fof no potiri ɓe hen natto e diine ahlul kitabe en ɓe hen jalti diine ha laaɓi e ɗum ɗo joni holi foti muɗum ko foti yimɓeɓe foof woni jangguinoɓeɓe woni tindinoɓeɓe joomen jamanu en heɗɓe hen ɓe e kamɓe yaltuɓeɓe ɗum ɗo ko foti yimɓeɓe foof woni ko yimɓe jangguinaka jangdeji moƴƴi jangguinaka gonga jangguina tan ko intérêt e tuuyaji intérêt e tuuya ɗum doom diine ala ɗon place e neɗɗiyankagal ala ɗon place haydara ala ɗon place il faut tuuya ma o e intérêt ma ɗo tan yawta d' abord ɗum tan yawtata so goɗɗum ɗum wawa joga ɗon place sa joguima tuuya intérêt e nder diine he ɗum natti wadde e hanngantine mana yo donc mbiɗen e ɗum ɗo e natodiral diineji e moɗondiral diineji aadaji ɗum ko gila dawa dawi koko hunde wonde ko hunde wadde e adan hade meɗen nadde e diine l'islam en joguiɗen ko diineji goɗɗi ɗi gandanɗa ma woni diineji taniraɓe walla rewde nangue en walla ko nandi hen walla jogade diine annabi Moussa walla annabi Isa en ko so tawi no julɓe gaari batti yimɓeɓe julɓe ko fitina wonanno hono woniri fitina hande ni ɓeɗo ittuɓe immuɓe diine l'islam ene natto e diine chrétieji e on ɗon fitina ko hono on ɗon wodno adam sa yaltino ɗin ɗon diineji taniraɓe ma walla diineji ɓeɗo en e Moussa en Isa en a natti e diine l'islam ko fitina mawɗo ko haare mawde wonno nden luwa heewa neɗɗo wawi warede yo donc ni woni e aduna no yaara yeeso ha fulɓe fof presque gonti julɓe ko ɓuuri hen hewde ko kono yimɓe sono keewa intérêt e tuuya no wooda e diine waɗon jogade place hangantin ni woni jiiya hangantin saaha fof fulɓe jalta diine ɓeɗo gontoya goɗɗum gontoya ko welɗi ɗumen ɓeɗo nattoya e diineji gandanɗa ma goɗɗi kadi ɗum ɗon wona fulɓe tan ko leƴƴi ɗi fof soninkoɓe nan hen jool fu ɓe nan hen e gandanɗa hoorema joolaji nan hen safal ɓe nan hen safal waɗeɓe hewɓe ne jalta hen diine l'islam waɗeɓe déclaré saaha fof nangue hen ina anda e kadi ko fof e leydi Mauritanie e ina wiye wonde ko gonga koni république islamique Mauritanie kono Mauritanie ne jogui église uji tati juulateɗi gandanɗa hoorema laamu ngu wattani hen hakkille gam yidde jaam mabɓe kono noon église aji tati godi nder Mauritanie koɗi juulateɗi église Nouakchott kay cathédrale Notre Dame Nouakchott e église chrétien mbo Nouadhibou e église gandanɗa hoorema catholique mbo Kahey ɗiɗo église aji ne godi ɗo eɗen gandi noon kala hunde to woni ene jogoriɗa droit wadde église maɗa juulirde maɗa e nder Paris mbaɗa ɗum Australie mbaɗa ɗum gandanɗa hoorema Vatican to juulirde maɗa ni e oɗo chrétien a wawma haade ɗum wadde juulirde makko e nder nokku maɗa saabu kankone ko joom diine ko juulo kadi diine makko ɗe jomiraɗo no wima ya jaɓ ɗumen hota nangu ɗumen gam wonde nanguira ɗum aɗa rewa ɗum ɗon kono jomiraɗo ko amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi ay jomiraɗo wima nela sallam wi kañum e hadisaji muɗum diine ahlul kitabe en ɗe hoto jeddeɗe haade laaɓa kadi hoto nangueɗe kadi ko ndiɗon hen foof yo joni noon ɗum ɗon ngal ɓadodiral ne addani yimɓe hewɓe ummade e diine l'islam no nattoya e diine chrétien e ɗum ɗon hoko addi ɗum ko goho manqude jangde manqude expérience gurdam aduna formede e gandanɗa hoorema e gurdam e celluɗam woni gandanɗa hoorema hollede affection yidde e andinede teddugal e needi e andinede gandanɗa hoorema tawi ka julɗo aɗa gonɗini ka julɗo ko diine l'islam ɗe gon diine ɗe jomiraɗo yiɗi yarli ko diine l'islam ɗe woni gandanɗa kala mo rewani ɗum ko l'islam wi noon ko jomiraɗo wi noon kala mo gonɗina nelaɗo sa sallam ko nelaɗo on ɗon kefere ala e diine l'islam e gandanɗa hoorema gonɗina wonde hoorema gonɗina gonka ma e neɗɗiyankagal ma gonɗina gandanɗa hoorema ko mbaɗata ko gonɗa e dow muɗum ko basal ma to tolni foof andu nimago neɗɗiyankagal neɗɗo ko ɗum ɗon woni gandanɗa hoorema neɗɗo o yo kadi mbasen jabde wiyede aduna ko bolle puyɗe aduna wona bolle puyɗe aduna no waɗi fayida sanne kala ka dañani ɗo e aduna ɗum dañde lakara ɗo e aduna ko ɗo foof paggotoɗa ɗum saabu ko bindanteɗa ɗo ko ɗo bindanteɗa e aduna he koko mbaɗɗa ɗo ko donc ɗum woni ko lakara wawa kontude sa woni ɗo neɗɗo pewɗa woni ɗo neɗɗo moƴƴo ko bindanteɗa ko ɗum ɗo woni nafoytuma to sa woni ɗo neɗɗo bonɗo ko golluɗa ɗo foof ɗum ɗo woni ko nafoytuma to donc firti ko aduna sen mbiyama aduna ko bolle puyɗe ɗum waɗi yimɓe heɓe teɗɗin deedi muɗumen jaaha ina mbaɗoya bonandeji ne naatiya e diineji goɗɗi ne naatiya gandanɗa jihadisme yagal ne naatiya e gueɗe association ngaji sukñaɓe e pelle goɗɗe gandanɗa hoorema obscure pelle ñiɓɓe ɗe gandanɗa hoorema ala ko mbaɗata wona bonandeji farmaçonnerie ɗum ɗo foof ko wasa janggude e janggude école aji leydi muɗum janggude école aji gendi ƴewde jeeyateɓe e leydi fewjanoɓe leydi nafoɓe leydi kono wona hunde fo tan mbiɗan moƴƴani mbiɗan wonde duniya mawshi ɗum ɗo ko bolle puyɗe ala ko nafata ko ɗum ɗon addani hande aduna ngo jiiɓade yimɓe ne jaaha nattoya e diineji goɗɗi walla ko nandi hen ɗum ɗo foof ko manqude jangde e kadi ɓeɗo nattoɓe e diineji goɗɗi ɓe ko ɓe mbaɗat sacrifié ɓeɓe nannata hen ɓe woni ɓe mbaɗat ɗumen sacrifié ko ɓe ƴettete ɗo joni ɓe no puntuma ɓe mbaɗma lavage de cerveau ɓe lawƴe gandima ha laaɓa ummoɗa e diine maɗa natta e diine mabɓe tawa kamɓe won daroɓe ɓe to woɗɗi woni nannuɓe hen ɓe so tawi ɓe guirbama e leyɗele he ɓe mbaɗe médiatisé ɓe kollire téléji e radio ji e réseaux sociaux ji wiye wonde ɓeɗo ko nattuɓe diineji goɗɗi leydi ndiɗo yiɗa ɗumen ay tuuba koɓe pooɗaɓe nawaɓe mbaɗoyaɓe aljannaji muɗumen nambuji ɗi pewni ɗo e aduna he tawa ɓe goppa yimɓeɓe ɓe mbaɗno lavage cerveau ɓeno kedde kaya mbeya muɗumen donki andere payi ay donc surtout kala puntaɗo ha nanna e ɗeɗo diineji yo andu wonde ma ara ñalawma janggo ma kamɓe nannoɓe ɓe jalti hen ɓe gontoyi
jeeyi julɓe ma woni gandanɗa hoorema ɓe jeeyi kamɓe leyɗele ɓe mbaɗanama naforeji aduna fof an keddoɗa gaɗa aɗa bonodiri e bande aɗa bonodiri e pinal ma e adama e niidi maɗa yo donc yol danduden e ɗeɗo gueɗe e beeyoje kono koɗe gueɗe goɗɗe hannde koɗe réalité wonko suuɗi ka heewi yimɓe ganda hen ni ko yiya hen fo ɗiɗo walla goto andu wonde temedde ɗiɗi goɗɗo no woodi nan hen ko ɗum woni ko woni ko yo donc firti ko alay saago yimɓe ganda wonde hunde ko processus puɗɗiɗo hankkantine ala ko yimɓe mbawi hen ko ɗum wono yimɓe koɓe yaltoɓe diine l'islam koɓe natoɓe diine chrétianisme yimɓe ko jalta e diine chrétianisme naata e diine l'islam yimɓe ko jalta e diine l'islam no gontuya goɗɗum ko firawna en yeeɗo ko jahata gandanɗa no gontuya hefreɓe ƴiddan woni anna juuta yankagal woni anna juuta yankagal ko neɗɗo mo ala he diine goto gonɗinen he diine goto yo donc firti ko ɗum ɗon ko hundeji goɗɗiɗi neɗɗo ala ko wawi hen hannde ko ɗum processus puɗɗiɗo ala fof ko neɗɗo wawi dartinde ɗum hannde ko ɗum gotoɗum yo heddi ko yimɓe duka tampina koye muɗumen taƴodira enɗemeji muɗumen e kala ko potani hen haalde jiiɓa ko potani hen jiiɓade e goto fof ene hoyno goɗɗo hen kono noon ɗum ko processus puɗɗiɗo haydara yimɓe mbawa hen ko ɗum gono jum so tawi waɗama médiatisé hannde yiyama ɓeeɗo jalti diine l'islam naata e diine chrétien ko ha woɓɓe ni ɓe cuusano suttade ɓe ni ne mbawi suttade ni ha gande tawa ala ko yimɓe mbawi e muɗumen ɗum noon mbawɗo to janggu janggina ɓesgu muɗum ne haɗum nedi moƴƴi ɗum yidde no foti yidde ɓiyum gandanɗa hoorema forme ɗum ha moƴƴa andin ɗum wonde aduna wona bolle puyɗe aduna ko ɗo dañata foof ɗo mbasata foof e sa yi hannde eɗen jooɗi mbi aduna ko bolle puyɗe en mbawa fewnude en mbawa fewnude avion en mbawa fewnude dialo en mbawa fewnude likki en mbawa remande koye meɗen ala ko joguiɗen haydara so wona eɓe gaddana men ɓeeɗo wiɓe aduna nangguɓe aduna ha tiiɗɓe ɓeeɗo jogui gurde meje meɗen ko ɓeeɗo so jolama ɓe mbara men soɓe jolama ganda ɓe goppa men guuren yo donc firti ko enen jangginaɓe aduna ko bolle puyɗe ɓe ko enen goni ɓeeɗo fotif en hannde bonnoɓe hay diineji muɗumen naata diineji goɗɗi yo yimɓe yo janggu janggina yimɓe yo gandu gandanɗa hoorema e jangde ko hunde moƴƴere e pinal ko hunde moƴƴere ha sa woni basɗo ala haydara neɗɗiyankagal ma gonka maɗa e nde gonka innama aade no foti waade ni e sa wayi noon ala ko dunkuɗa e aduna ala ko jomiraɗo tan ma e aduna he yo donc firti ko yimɓe yo nden to wiide aduna ko bolle puyɗe o mbaɗa feere jangga jangdiji moƴƴi e goppa façon tan jangguirɗan e jangdiji ɓoyɗi ni ceernaɓe men hannde nan uddituɗe gandanɗa hoorema ine mbaɗi entraînement sukaɓe ene gone galleji sukaɓe ene ñammine ene jarne jinnaɓe mumen ene joɓana ɗumen ene jangga jangdiji moƴƴi nawde hen ɗemɗe ɗe foof yo jangga ɗemɗe tati walla nayyi jangguine ɗemgal muɗumen jangguine arabe e français e ha garta kadi mbatta e ɗemgal men ɓeydo fayde kadi pewna ha feewa yo donc firti ko yimɓe yo gandu yo janggu ɗum ɗo foof manquede jangde nde e salade gandanɗa hoorema sarde ɓesgu muɗum e nafooje jibinaɗo fof tan yaltine e so janggi balɗe ɗiɗi yaltine nawe e mecce ɗe gandanɗa hoorema ɗe ngala avenir yo donc ɗum noon bandiraɓe on calminama no fof beltanam ɗum ɗon no yewtere men hannde e ko fate moɗondiral diineji e aadaji yo hol sababu mum ko addi ɗum ko saabi ɗum ɗon